fawe dow ma hol kutinɗa eyyo Allah jarama a jarama sikki ala ko ɗum teddugal mawgal haala pulaar noon mbi teddugal dastaki rondete jaggimi ko ɗum teddedi kono caggal mbiɗa yeccito mbiɗa yi suuɓeɓe n taarima ko tedduno ko fof ma hoyɓe heedo hooram te hayso noon ko babangol noon ma wonta kan kannaji sababin o taarima ko goto mabɓe fof ne wawno suɓede goto mabɓe fof ne handuno e suɓede so oɗo balance jooɗi ɗo henni soko goɗɗo goto hen fof wawno suɓede te hayso leggal min cuuɓino mam rewani hen minen fof min rewani hen on noon min mbawi tan kamdinat d' abord he ko waɗa ko hen yarni o haali ɗum kadi ina wayno ko ɗum guulet e nder tarih ɓaleɓe e nder Mauritanie ɗum ɗon noon ɗum firti ko ɗum responsabilité mawɗo saabu so keesi hanki ha aussi a ardinama e ɗo ɗiɗo fannuji alay saago mbaɗa ka wawa alay saago mbaɗa ka wawa mbawɗa ko mbawat alay saago mbaɗa ni ka wawa saabu ko ɗum teddugal saabu leñol noon so suuɓima kadi en candidat jaggimi ko goto fof ko leñol goto fof candidat ɗum waɗi wiide woni ko ɗum teddugal ene teddi kono noon ma hoyɓe he hooram nde gaga caggal kay mbeɗe somi yeccitimi mbeɗe yi kadi wondiɓe Allah jarama noon ɗim jarama ɓe yettaɓe hen ha no fewi saabu toon c'était pas évident kono noon ko dañama in gas taw so tawi ƴeewe he tarih Mauritanie seeɗa ɗum dañano he nder dumunno muddo dab 1979 e on sa solreɓe ƴetti laamu e nder Mauritanie in mbaɗa wiyete ko conseil consultatif kiɓi capanɗe jeenayyi e jeetati cuɓno e nder capanɗe jeenayyi e jeetati wonno hen ɓaale tan sappo e jeeɗiɗi ɓaale ɓe geddi ɓaawo jangge mum laamu ngu saaɗi in gasta on ɗon dumun o sammino ko laamu ngu wonata en geddi e nder batu wonata ɓe caɗima conseil consultatif won kim joguino e nder leydi Mauritanie kim joguino ko e nder leydi Mauritanie hannde en ngala ɗum kono ƴewra e banggue fof en ngala ɗum banggue armée en ngala ɗum banggue administration en ngala ɗum banggue économie en ngala ɗum banggue pini considération pini gonɗi e nder leydi Mauritanie ɗum ɗon firti noon hayso hande suka hannde wonno hayso ɓaleɓe mumma tan mbaɗino ko way noon mbawa dañde o dañno ko nden ɗum ina foti findinde yimɓeɓe ina foti jertade seeɗa ngam également gonko mumen e nder Mauritanie handi ina haabni muusina haabni eyi mataw mo yoɓɗo tan en gasta jogui namde koye bisimilla mais artema joni gueɗel gonguel ngel ko beela o candidature o ɗo ina wawi safrude goƴo e gonko leydi Mauritanie waɗimi jaɓade waɗimi namdade ngal ɗo namdal ko elle ha joni firti ko safalɓe yo jaa banggue men haratinen jeehi banggue men leƴƴi keddiɗi ɗi yo jaa banggue men ala safrata koko heewi nde wonno gonka amen e Mauritanie hannde ina wayno aduna fof ina sikkiti gonka amen e Mauritanie komin jeeyaka e Mauritanie won ummiɓe tan mbi ko minen min jeeyaka e Mauritanie yimɓe mo jeeyaka e Mauritanie noon suusa sungoji ina mbaɗa woteji mbaɗa pour élection présidentielle jaltina hen candidat hay sinno tan ko yaltinde candidat o min penni kam wiyoɓe min jeeyaka e Mauritanie ɓe ɗum ko goo ɗiɗi koko rewi lawol ɓe ɓurɓe jiidude fof ɓurɓe andodirde ɓurɓe wonde siraɓe jaada ɓurɓe famodirde jaada ko ɗum woni mais il n'y a pas d'animosité en tant que tel il n'y a pas d'animosité entre ces différents groupes en tant que tel c'est à dire min gañirani noon fof en tout cas minen kam min gañani ɓeya groupe aji ɗi koɗi tati safalɓe woɗeɓe hardaneɓe e ɓaleɓe les négro africains de Mauritanie les négro africains de Mauritanie ko haalpulareɓe ko jolfuɓe ko sarkulleɓe a faami donc ɗiɗo goto kala ina yiiɗi andude poids mum nde mbawata respectude oya koma ganda attention ko doole ɗe nde joguiɗa ɗe ko ɗen doole o jogui mbiɗa heewi wiide exemple goto c'est pas pour rien que Amérique ne respecte Chine respecte Russie respecte France respecte Allemagne goto e mabɓe fof ina jogui bombe atomique l'équilibre de terreur voilà l'équilibre de terreur goto pop ɓe jiiɗa goɗɗo ɓe jiiɗa Iran heɓa ɗum walla leydi wonde heɓe ɗum minen Mauritanie bombe amen atomique ko doole goto e amen fof doole mum no poti soɓe gandi doole amen no poti tan goto kala ma respecte goɗɗo on
donc ngol ɗo woni occasion bandiraɓam négro africain de Mauritanie hollude doole mumen no poti goo ɓe gandini kam ɓe penni yonnoɓe ɓe jeeyaka leydi ndi fof ɓe penni ɗumen koɓe Mauritannaɓe ɗiɗi ɓe so ɓe ngari kamɓe fof ɓe paami ɗum ɓe ngari ɓe gotoni candidat leñol o nden ma mohñan nat candidat leydi ndi ko candidat leñol ngol taw oɗo premier tour ko candidat leñol ngol min wi mi refto hen ko candidat leñol ngol emin gandi noon won safalɓe woɗeɓe des patriotes sincères won hardaneɓe des patriotes sincères ina metta komin mbaɗete ko ina gonde amen to suuɗi e ko feeñi mais joni il faut ko goto amen kala hokka rapport de force mum aɗa heewan aɗa nana heewɓe mbiya oɗon mbaleɓe woto tampini amen haala kon 7%, kon 8%, kon 10%, kon 15%, kon 14%. ɗum ɗon noon foti hankadi leerde tawde laamu ngu huli wadde recensement officiel gonguirantewol guila temps mortal dadda ha andinde goto amen kala hol poids mum ɗum ɗon noon so mani ko feewi pourquoi eɓe kula yaltinde recensement uji hamin ganda nomin poti c'est que ɓe nder recensement uji ɗi ɓe jii emin keewi joni noon woto bandiraɓe jool ɗum ɗon kamɓe ɓe gandi ɗen keewi mais so bandiraɓe men gotonani candidat men o jeeyi gotonoyi goɗɗo ɓe majjini ɗen ɗon toɓɓe majji perdi donc ko ɗum jimi widam importance o ɗeɗo woote à double titre goo min penni aduna fof andi hankkadi so nanama Kanamoudou Ba kam wiye ndekete ɓe ko Mauritannaɓe ko ɓalejo ko Mauritannaɓe ɗiɗi so minen pop min paami min gotoni leñol ngol ha min jaltini poids o so poids o yalti nden noon hankkadi andama officiel tawde laamu wuli yaltinde résultat officiel e nden hankkadi eɗen mbawi respecte nden tan hankkadi mbawten joddade taɓal goto kala haala goɗɗo o heeɗo ɗum mi artema joni kan Hamidou mi raɓɓitina namdal ngal tigui rigui so tawi coalition o waɗi min jiyani hen Birane Dawla Bey min jiyani hen safalɓe woɗeɓe woɗɓe beele ɗum firtani tan ha joni de ko Mauritanie ko moni foof ko yeehi banggue mum tan mbiɗa sikki moƴƴi pamdiren he toɓɓere koko gongo ko miijo ko ɓoli ko banggue ɓaleɓe saabi gasta partiji landaji ɓaleɓe ɓe ɓuri wawi famdirde he banggue dawol ngol he toɓɓere ko wiyete ko gotago leydi Mauritanie gotamin fof no huuƴi hen gotamin fof jogui hen miijo lawtuɗo in gasta gonɗon miijo ɓuri wawde yaade e nder Mauritanie hannde e miijoji ina ganduɗa landaji ko sawaɓe gardi ɗumen kono ɗum firtadi coalition min jogui o noddi tan ko ɓaleɓe ɗum firtani ɗum saabu minen mbiyata juuɗamin minen namno hardeɓe yo ngar miiji sawat waɗe ɓeɗe yo ngar naat jantide amin kono noon wiyete ko noyo duro la budda hunde woɗo fuɗɗiri o gaɗum fuɗɗiri kono min mbiyata juuɗamin jiɗɗo arde fof he belaɗo arde fof bisimilla mum he nder coalition mbaɗaɗo o saabu so ƴeewama banggue ɓataki mbaɗaɗo ɓataki hon programme mbaɗaɗo wona programme mbaɗnaɗo tan ɓaleɓe Mauritanie o programme mbaɗnaɗo leydi Mauritanie foof ko banggue hen jarɗa ko saabu sen kaali haal gotago leydi noddi leydi Mauritanie foof minen gomɗi so tawi ɓaleɓe jeehi banggue mumen mbino mbaɗa Mauritanie mawɗo ko mbaɗi wona Mauritanie so safali jeehi banggue mumen mbino mbaɗa ko mbaɗa Mauritanie mawɗo ko mbaɗi wona Mauritanie on noon min mbi tan ko e wonde ina moƴƴi leƴƴi ɗi ñotodir kono taw goto fof ma gari mbaɗen maslaha e dow gonga taw gonga ina wawi yaade hakkude kadi leƴƴi ɗi ɗum woni komin mbiyata ko unité national wol gotago leydi Mauritanie wona goto kakone puccu e mbaɗa toon puccu ala ko goto foof yo heeɓe haqqe mum ha timma goto foof yo heɓtin goto foof yo heeɓe donc ha on mbirimni joni ses droits anda aussi ses devoirs donc waɗa ko hewɗo sa ɓay yimɓe koye ke élection présidentielle c'est clair que programme min jogui heɗe programme o min jogui plateforme par ce que gueɗe kertiɗe fiya ko ɓaleɓe ɓuuri fiyede ko ɓaleɓe e nder leydi Mauritanie ɓuuri ambede walla se beelaɓe ɓuuri ɗawede hannde ko ɓaleɓe e nder leydi Mauritanie ɗum jeeyi plateforme o walla plateforme mbaɗaɗo kono programme o ɓuuri ɗum yajde programme en noddi ha feere ko wiyete gouvernance au sens large programme o en haal armée e hoore mum hono siforto programme o ma haal économie également hono feccorte sabu tan wiya Mauritanie alɗi kono tawi Mauritanie jogui ngal te sikka ala Mauritanie jogui ngal so yiyama banggue jamɗe banggue kanŋe banggue pétrole banggue gaz banggue leyɗele banggue jawɗele oroje fof ko ɗum ɗon kono so tawi Mauritanie alɗini Mauritanaɓe ko wasa te leydi soko sifrima he dow soko mahima he dow ɗawri hay ɗawannoɓe ma mbatta ɗawede te jottima ɗon he oɗo saaha ɗum waɗi ɓen ɗawaɓe yo takkil safali
yotaki ɓe harde yotaki ki goɗɗum min fof min noddude également par ce que minen ɓuuri jogade hande ɓuuri jogtade hande discours en tout cas ɗawa ɓe nder leydi Mauritanie joni hayso tawi hoorejo leydi jaltuɗo o jeyaka e suɓimoji ɗi o suɓima kam on mbo e nder sembe ɓeɓe jogui to banggue ngal e foof beele oɗon cikki wonno oɗon jogui hattan wawde dartade ɗen sembe eyyi wondi wona auto ji gotat wona galleji gotat o yimɓe gotat te min jogui ngal keewal min kamdini hen gonga noon gosral baba serta e lawol min jiiɗi kadi ɓurɗum ɗum waɗi min gañaji jiggaji min gañaji jiggaji kono noon min kooli koye amin he ngal banggal ne te minen gandine kay hande rende Mauritanie ko fecci hay rende safaɓe ko fecci ɗum haalaji noon kala ha ɗumɗuji goɗɗi hay rende mabɓe kamɓe fof jogaki tim jogui ko fecci pecce pecce a yii kay ma won candidat ji mataw tati lamtuɗi koto banggue mabɓe ɗum yaltiri taw ga ko goto feeñi taw ɗum ɗon banggue safal ɓe waɗi candidat tati jaltito rende wona par ce que sawlitiɓe gotum hay ɗum wiyani noon kono noon mbeɗa andi tan inde wonno holmin jarta e banggue pinal minen wiite ko tribu walla kabilaji on min mbiyata minen ina heewi doole e nder Mauritanie e par ce que jogui jubbude labtude in gas taw candidat mbawɗo yaltude foof haɗe ɓe ƴewde bon programme holno won jogui ƴewta oɗon holno jeeya e nder ɗiɗon tribuji ɗum addanta ɗum ina jogori jibinde hunde caɗele ina wawi aussi rokkude kadi fartaŋe ɓurɓe kadi rendu ɓurɓe yaajde sato minen wona haala tribu min kalante ɓay sa ƴetti haala pulaar en a wi sarkule nan hen jolfum nan hen ɗum kam hen goto fof jogui tribuji mumen hen sifri mara sifaji ɗin ceertu tan ɗum nan hen ba Mamadou Alassane ala ba Alassane Hamady Moussoma fof ko gotum fof ko bandiraɓe jiɗmi namdade ɗo ko gaga ko haali ko foof won landaji ɓaleɓe ɓe jiyani e nder coalition o ko wasde men noddede wonno yimɓe mawɓe ɓaleɓe ganduɗa ɓe ko dariɓe to banggue politique en jiyani ɗumen ko noddaka ko gomɗinani ɗum walla ko holɗum ala ko gonga noon nde min puɗɗi nde mi wima limore fuɗɗorto ko goo min puɗɗi ko ɗiɗo ɓe hen goto jogi ɓorni paɗe mum waɗi essence oto mum ina yiilo ɓeɗo jeetato ɗum e mbimami adano ko nayo tan jabno ɓe tato ɓe nayo wonɓe garano ko caggal ɗum nde ɓe paari ko yehete ko ɓe jaɓi goto men fof ari hande o kamɓe fof ɓe gari e kadi ndemin jeeyi hamin jetti ɗon han kadi ndemin paami holkomin mbaɗata holkomin kalata yimɓeɓe nden noon min jeeyi kadi to wiyete société civile ɓe kadi pelle mumen a haalino joni kañumen fof gari wona ɗon tan min kaaɗi par ce que min mbi ngol comme ɗum ɗo ko leñol noddi ko leñol fof foti noddede wona politicien tan les partis politiques en kawri jeetato ɓe gari hay sino gardani lawol gotol société civile ari mais min mbi yomin jaato les personnalités indépendantes yimɓe ɓe ngala e parti ɓe ngala e ONG ko personnalité indépendante liggima e leydi ina ganda ɓen ɗon keeɓi retraite aji mumen mais ina sohla mumen ina Mauritanie no yarata ni ɓen ɗon nodda même les personnalités religieuses sernaɓe ɓen ɗon nodda donc ɗiɗo diwanuji foof yimɓe ɓe noddama gari gardani noon lawol gotol mais sakket o taw foof gari joni noon nde gari noon kadi ko gonga ñande min ñalli galle Amadou Baba Ly nde guila subaka ha kikiide pour yewtidde e plateforme o e toɗɗade kadi wonde résultat o haala wonɓe jaɓani hen so noon alhamdulillah rabbil alamin haade amin fusde haade futroyonɓe taw en ne ɓe salinoɓe ɓe gardiɗo mumen ari e Hamidou Baba cuɓaɗo wi duwani ɗum ya jogoro jaam bon ko gonga noon heddiɓe mettinoɓe taw ko sukaɓe walla goɗɗum keɓani ngal ɗon manggu taw ko ma wonoyi balɗe nde jattoyi en hankkadi ko mawɗo men o wi gila adan gila ñalawma gadano mawɗo mabɓe wi hankkadi min mi jaɓi tawde onon fof on cuɓima kaari yo jogoro jaam hokkimo jungo joni de min kam mi tinani hande mawɓe politique walla sowana noon won ko gonga mi siftori joni won mawɓe ɓalliɓe laamu liggodiroɓe e laamu ko gonga ɓen ɗon ko liggodiroɓe e laamu ɓen ɗon ne kadi wona minen kadi ɗumen arde ko kañumen kadi koye mumen arde minen nde min jooɗi adan
min mbi min juuɗe amen on temps la men wiyetno kadi min berti juuɗe amen e ɓiɓɓe ɓortannaɓe fof anduɓe ɗum ɗo komin kalata ko gonga yo ar min ballotir min mbi ɗum ɗon min calaki en capargoɗon min calaki en hardani koyi holno min calorto haala pular walla sarkulu walla jof hay sinno koye laamu wonti minen gila ɗon min mbi min jaaha ɓen ɗon pop min mbiya ɓe ngare ɗum ɗo ko enen fof poti darade e haade amen wadde yettade ɗon noon kamɓe ɓen ɗon ɓe mbiɗaɓe ɓe mbaɗi batu maɓɓe goo ɓe noddani amen ɓe noddani ɗiɗi kadi toon ala ko ɓe keddani amen ɗum noon min mbi joni min mbawata wadde tan minen kam min deftota min mbatta ko ɓe mbaɗi ko wiide min ñiŋaɓe wiide min jannaɓe wiide min mbiyaɓe ni walla na so noon kam hankkadi min jaggat koye amen min continue liggey amen allah wonde moƴƴo maɓe paam minen kam min gañani ɓe ha joni ni kadi min mbiyaɓe bisimilla mon e ɗum ɗo e noddago leñol ngol hewɓe maɓɓe ni nana gandi ko gonga e mais mataw ina teddiri ɗumen taw walla wonko kuli enne keɓani arde mais minen de komin wertuɓe juuɗe emin mbiya mauritaninajo pop bisimilla mum surtout noon bandiraɓe men jeeyaɓe e leƴƴi kiiɗaɗi ɗi emin mbiyaɓe bisimilla soɓe garima ɓe gudditane gamen ɓe bisme ɓe bertanene lecce e jeese ɓe jooɗo kan Hamidou Baba eɗen gandi leydi Mauritanie